musidɓe tedduɓe hettiɓe radio dinguiral fulɓe ha yeɓoɓe dinguiral fulɓe TV on calminama on juurama ko welam e weytare mawde kadi gartaten hande e no kewɗen radio dinguiral fulɓe hettiyankoɓe ha yeɓoɓe ni kabaruji ko gonga ñalawma hande o walla jamma hande o kabaru gartenno wona belɗo no fewi kono kadi nde wonno koye aduna jeeya ina moƴƴi e kala saaha yimɓe kumpite ko kewata hani e joljole oɗo saaha eɗen gondi goto e musidɓe men jiɗɗo men sehil men Daouda Samba Dieye nalanke so tawi wiyama Daouda Samba Dieye mbiɗa andi ɓoyata ma en gartu e makko no hannirta ni kono eɗen jiiɗi haalde goto e sukaɓe men walla ni kanko ɓiiko barannoɗo e duuɓi jawtuɗi ɗi won ko hesɗi hen ceerno Daouda Dieye eɗen jiiɗi garta tigui rigui kalana en hooli gonannoɗo kadi Daouda Dieye so nden heedi garana en eko hesɗi e wargo oɗo suka biyetenoɗo Mamadou Dieye konnoɗo toon to wuuro men wiyetego Daaro Cubba mbiɗa wawi wiide ni ko koddiɗam tigui wonno ceerno Daouda Dieye. Assalamu alaikum ceerno Adama Boubacar Dia Allah jarama a jarama bandiraɓe sehilaɓe caggal mbin allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim fodoriɗen bisimillahi rahmani rahimi yo en mbayniro alhamdulillahi rabbil alamin Allah min haalde hoore mum weeɓani ko Daouda Samba Dieye tigui mbiyeten no mbiɗani a jumani tigui mo jaariñele jammoɗo jaguitere jelo Dambaji Tati walla bomo jammir sirel ceerno Bara walla Bendene Saare wonno kala jogui ɗimon jogui baaba nalanke fulɓe guila yaade duuɓi jeenayyi faade oɗo henne saha hannde ko yidde kadi pinal fulɓe e diine fulɓe beele no ɓeeɗo sembude ɗum jeeyi sababu kala saha miiɗa addude wirikaram beele ɓalal fulɓe pinal fulɓe e diine fulɓe no ɓeeɗo tidde aywa so ɗum ɓenni oɗon ɓiɗɗo meɗen ndeysan kalkanoɗo toon to Sénégal baranoɗo yaniya no kewɗen wiide ko le 8 avril o hawruno 2017 le 8 avril 2017 haɓuɗo ummi gay mbaɗi ari toon on jamma finalement mi yimirani e ɓiɗɗo o Daaro Cubba tigui no mbiɗa ni to ono yano musidɗo makko goto ene waɗanno dewgal mo yano on wiyete ko Ama yetete ko Fall nonum no wiye Cheikh Ndiaye onen debbo no arno on jamma e musidɗo makko goto kadi no wiyeteno kadi Ama Fall walla Amadou Fall ko ɓen tigui ono toyno on jamma waɗi min jimirano kono noon kabaru bonɗo arani min janggo e mum ñande dimanche o woni jeenayyi wonde ɓandu makko tawama ala wonki toon to Kunun ko ɗon ɓe ɗon ɓandu ndu tawano e tawi kadi ɓe mbowmirimo ko fitel kurel ngal e nder ɓernde he wonno toon itta gila nden noon waɗama soppo julolaɓe kewɗi sippirama kadi hen laamu Sénégal justice Sénégal gendarmerie police fof ene wonno e sippiroji ngam yidde e yiide ɓeeɗon kam o moins yaaforaɓe ko kañum en mbaɗi ronkanonoma noon yiyede Allah noon waɗi hen sutura e oɗo en semaine kamɓe fof ɓe mbiyama teeɓ no Abdoulaye Sarr he wiide ni hande o ɓe ɓendinama to prison mawɗo to woni Samiat eɗen paadi ñawore mabɓe wadde eɗen ñaagui ganduɗa hoorema ballal soutien moral woni wallude en e wasiyuji e waajibuji e kadi ɓerɗe men kadi ha ɓeyɗo tidde kadi ha Allah waɗa kadi ɗum ne kadi Allah waɗa ñaworde rewa yaara no hannini kanko Mamadou Dieye o ko ɓi monon mbiyeteɗo Yero Cikkiti Dieye e Mayram Gaye o ko ɓi kawam kadi ko min ɓiɓɓe yumma mono mo resnomo on monom desnoɗomo ko yummira amen jumma baaba nde yummum sanki ko lebbi jeegom yaranno ko nena muymi ɗum ha enta wadde nde jontumi nadde jangde école kañum ittimi Fouta addimi ɗon ɗo Dakar ɗo gondumi e muɗum ha Allah waɗi yalti aduna o keddudimi e sukaɓe ɓe alay tigui ɗon noon nawimi leydi men murtede addimi ga e France ga guila 90 ko ɗo e France gonmi mi woni jiidigal meɗen e oɗo henne ɓiɗɗo ndeysan kadi yeehi koye cagatagal muɗum nde yarano duuɓi nogas jeegom ko mbir wonno kadi gana lappuɗo koye champion lamɗo académique mbo TFM waɗata organisé kadi en même temps ko denɗo ɓurana e charrier foof ma gayni ɓurano e charrier nanoyi hoore mum école kadi ɗo wara ɗo omo gaynanno formation makko supérieur électricien du bâtiment lycée Limamou Moulaye de Pikine wonno noon ko coursunoɗo wonno profil jangguinoɓe e janggoɓe foof wadde nde o wara nde ɗum waɗi dille mawɗe école o kadi jiiɓima no feewi fodde wonde lebbi ɗiɗi lebbi tati jangguinaka ɗon ko rewi lawol professeur uji ɗi woni sernaɓe ɓe e almuɓe fof élevage ɗi foof so jooɗima tan
siftorimo hankkadi ko waɗanno fof bonat eyi ɗum noon yettere Allah tigi rigi gonga noon da suno jaaɗo o kono noon alhamdulillahi tawde yaakoraɓe mbaɗi waɗɓe nden feere nde kam jaggama kadi alhamdulillahi hannde somi lelumma ɗano eyi o heddi noon kadi Allah no wawi tawa ko ɗon tan haade e ɓeɗon koɓe tato worɓe e goto debbo eywa kono so tawi wonwoɓe kadi jeeya hen Allah wawi feññino ɗumen kadi beele kamɓe fof ɓe keɓa ñawore mabɓe ɗo e aduna ko adi nde ɓe tawata ko faɗiɓe lakata ko eywa allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam ceerno Boubacar Adama Boubacar Dia mi anda so tawi mi jaabima namdal ma mi ñaago kadi yaafuya ɓeɓe fulɓe hettiɓe ɓe allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam Daouda Dieye no mbiruɗa ni worɓe koɓe tato e debbo goto est ce que kadi so tawi en ƴeewi hunde nde 2017 faade joni ɓooyi holi ndewmi takel waɗa ha ɓeeɗo jagga holno ɓe jiitoro e ɓeeɗo holko addini ɓe mbari o suka mo ganduɗa ko janoɗo tan yangue wattidi e ndeɗo boomare ewa gonga 2017 faade joni waɗi soppojuloji seeɗa kadi waɗi waylo sabu ɗum brigade sengal kam toppitinoɓe ɗum ɓe mawɗo o ani min gari kadi min jokkodiri e makko min dañi hen vraiment anniya yakare mawde wondema wat boniji ɓeɗon maɓe jagge ko yaawi sabu holli min hen dalilaji kewɗi hollude dañe seernaɓe mawɓe ɓe min gandi ɓe o andi koye seernaɓe makko sehilaɓe makko hamin joguen yakare kono min tinani no ɗum waylori woni gonmi toon nden lebbi tati hankkadi hay ɗum waɗi yaaha wonti alay saago hankkadi mi waɗoya porté plainte contre X tribunal de grande instance goɗɗo Rufisque min jeehi toon Allah waɗi min keeɓi ɗum hayno min gartani ɓe jaɓani rokkude min rapport o ɓe mbi ko momin ducciɗo ha to gendarme Sénégal kam ɓen totta min hen koppi min gari kanko mawɗo garnoɗo toon ndeno o sali min tottude hen koppi kono kam min postimo haw janggani min kam ko winda hen ko eyyi kono min keɓani hen koppi caggal muɗum noon haadiyam artude musidɗo men goram no wiyeteno Hamidou Siré Dia ko écrivain mawɗo intellectuel mawɗo kañum woni conseil spécial Macky Sall waɗimi invité présidence de la république garmi toon Allah waɗi on hoore mum noddiɓe directement nde noddiɓe noon inniti haala yimɓe to woni to wi ko laaɓi sohla walla amma ɗum waɗa déployé wona ummina force de l'ordre gendarmerie de la présidence natta enquête o dillere kuli mbaɗi toon ha waɗi waylo toon kewɓe hen ummi toon jeehi kono Allah waɗi kanko sugo Hamidou Dia o ndeysan caggal muɗum o wurani ko juuɗe o wuri caggal mum hitande tan hitande mankude seeɗa rafi noon kadi ƴettuɓe ɗon wonno adda e hodroji muɗum neɗɗo e peeje muɗum ni woni kanko e caggal muɗum noon goɗɗo arti ɗon goɗɗo on arti on tawi dossier o kadi kazalika koko wiida kadi ha laaɓi ala hen ko wonno hen ko ƴeeweteno ko hewen ko itta goɗɗumen adda ko ɓe jeeyano ko hen woni kañum natti kadi hankkadi enquête goɗɗo e Allah waɗi noon suutoto caggal muɗum dañca kadi juge goɗɗo instruction to tribunal grande instance to avant ko goɗɗo kadi ƴetta ɓen kadi hankkadi natti noon kadi e yiilade kabaruji dalilaji e pawɗi addude sababu ha sugo o yiite Allah waɗi kisa finalement fof refti lawol hay téléphone aji cuuɗanoɗi ɗin Allah waɗi jalti kadi ɓe ngalano kadi e ittonoɓe kadi e haaldatnoɓe e makko e kanko ɓe wondiɓe makko ɓe wondinoɓe ha janfimo ɓen fof hen ɓe ngalano hen Allah waɗi fof yiita wonno opération uji meɗen téléphonique kadi so tawi wonti umori koto laamu ala fof koɓe dowti yaltinde kala ko haalano hen kala nde haalano kala ɗo haalano kala haalanoɓe Allah waɗi hen sutora dal ko joni Allah yettini fandare nde min duttinomo donc ko ɓoyani ko e mois de juillet kadi août et septembre fof to min gonno kono Allah newni waɗi sutora vraiment min gatti gayni ko résultat heɓama donc alhamdulillahi rabbil alamin kono waɗi filto moto ha heewi eyyo ceerno Seydi Dia kamɓe hande ɓeɗo jaggaɓe caggal nde ɓe jagga holko addani ɓe warde oɗo suka eyyi ɗum noon woni ko suwa taw labde ha laaɓa tan ceer wonno ɗum laaɓata so Allah jaaɓi ko ñande ɓe ñawete kono ene yakora so yeyino foti yaadon ni haade mabɓe ñawede mabɓe lelo kam seeɗa mabɓe lelo to 100 métres to dumunna so Allah jaaɓi inchallah rabbi
ko eɗen jaafori ina waawi ɗo en man keɓa dalilu koɓe mbardemo ko kono senen keɓaani kam ñande ñaworde dawi ma annde ko hokkodi sababu ɓe mbaɗi kamɓe fof nde ɗo maalde pour ɓe éliminer ngel ɗo hene cukalel kewno ngel needi kewno ngel diine kadi joom kattanɗe keewɗe sabu to nawɗama fof mo waawi sa nawmuɗo aw omo waawi sa tottima huɓeero ma ha gesa sa nawmuɗo électricité bâtiment no fotiri o waɗa ɗum installation ha laaɓa plomberie ko noon sa nawimo e gesa balɗe ɗiɗi ko moni ko fof o gayni ɗum ha laaɓa to nawɗama fof mo wawi yaade toon kanko Mamadou Dieye o te tan yo Allah yurmo yafomo toon foftorde makko yo Allah yurmo yafomo ceerno Daouda en jii leydi Sénégal no wayi heewi ɗo bonande waɗa bonande kam diwata e lorde fittandu yimɓe ngulla ngoya balɗe gadanɗe tan yejjite woppe ala rewidaka heewi viol waɗa neɗɗo waɗe violé hani ware tawa haala ka woɗɗoyata heewi accident ji mbaɗi jamma e ñalawma haale ɗon ɗon woppe kono rewetaki ceerno Daouda Dieye ñalawma hande o ɗiɗo duuɓi poɗɗi honni so wi wonano darde walla ko laamu tan waɗi holno mbaɗɗon ha ɗum ɗo wawi hande kam oɗo ñalawma hande ñande 5 lewru janvier 2020 hande andama tigui rigui ɓen ɗon kam jaggama mate ko laamu tan fini subaka tan wi tintini yimɓe walla ko haare jamma e ñalawma ina rewa ndewmi takel holno mbaɗɗon ceerno Daouda Dieye eyi kañum mbiɗa ni Allah wi almaru yudabbiru Allah yuqaddiru neɗɗo fajata kon kanko gaynata ko gonga fof kala ko gasi ko Allah gayni kono noon Allah watta hunde taw waɗani sababu sabuji mon mbiɗa ni noon ko darde noon jamma ñalam so e kiiɗi yummum so gorko ga woni ren Mariame Gaye minen gondi Gaye wi makko neɗo mo hono Maymuna Gaye nanadaaro cubbu funere makko kanko sugo baraɗo ari oɗo hene Dumuna Gaye kono ko toon wonno e mawniɓe mawniraɓe maɓɓe wono Moussa Dieye en Hawa en e miñiraɓe maɓɓe Aissata Dieye en Moussa Dieye en yanti noon kadi koreji min fof wonɓe toon kawira makko Oumar Gaye en Amadou Gaye fof ndendi jamma e ñalawma suka e kikiɗe minen ni min cali ɗaccude kala ɗo min jii ina yelbi walla fuɗɗi min ɗum natti famde min ƴeewa goɗɗum min change programme minen min mbi min kollat Allah tan min dawa hen ko gonga soɓe jiitama soɓe jiitaka ma Allah yoɓoy koɓe golle maɓɓe ɗe sabu warɗo fittaki ɗum eɗen gandi holko ñawro muɗum ñal yamal qiyamata kono haade nden arde min mbi il faut ɓeeɗo henne waɗɓe ɗum ɓe jiite pour en cas beele so wonɓe waɗɓe ɓe jogorno waɗde noon ɓen kam daɗa kisa on bone mbasa waɗede noon so tawi won woɓɓe keddi kadi e maɓɓe koye maɓɓe jeeya koye guure maɓɓe jiiya beela Allah ne waɗa kadi jiite kañumen kadi jaggue beele oɗo bone kadi natta kadi wawi so waɗede saabu hay goto anda beele koye sacrifice ɓe mbaɗiri ɗum walla beele ko haasidagal comme kanko ko neɗɗo laftuɗo kala ɗo heedi kanko suka o kala ɗo heedi ko laftuɗo toon beele ɓeɗon sukaɓe ɓe mbiɗa mabɓe tollodiɓe wonduɓe muɗumen ɓe jagaɓe ɓe beele ɓen ko ngal haasidagal jogui walla beele kadi comme kadi ko punaɗo hay goto andade ko min gosoraɗo kam seerta e lawde neɗɗo en sahaji mi wi Pulaar wiyata ko majjira guelaw hippude yulde tan kam yulde kam wawa hippude ngelawba kono so min so guppo ani cuura joyi muɗum andaka de tawde kadi jomum kadi ko punaɗo kadi beele kadi ko ƴiƴam funeɓe ɓen cohluno wadde sacrifice mo jinnaɓe men cohli muniɗo men walla hay goto anda ko walla kono noon no mbiɗa ni minen ni tuba ko mbiyata ko toon la foi la loi fimde woni anniya so jogui fimde ma woni a rewi e laawol ngol poɗɗa rewde woni a waɗi respecté wonno kuule e tuba ko mbiyata loi woni kuule haydi yimɓe mbaɗi ɗe mbawi kala neɗɗo ala ko haali kuule ɗe Allah waɗi eywa ɓen sa joguima ɗeɗo coftirɗe tati e nder aduna en hawnaki kala ɗo ko joppuɗa ko toɓɓuɗa ganniɗa hebde Allah walla ma keɓa ɗum wonno Allah wi ko inna Allaha ma sabirina min Allah kadi gonnumi koye muñɓe tout ko mbi la patience est la vertu des lois la patience avec la persévérance sans la patience rien ne se réalise woni muñal so tawi ala hay hunde gasata ɗum waɗi ceerno Tidiane Allah Moussa Dia Siré Sakkuno waɗi jaam leydi wotere aduna emin jewtata gawdi gooti to e Fouta kam Daouda Dieye mbimi nam o e nder aduna koto happu keppa kaaɓa goppa koto happu keppa kaaɓa goppa ɗum reeni jikku cedi no wiyaɗo yo rento kala ko yewti jejjita kala ko yetti jawa kala waɗani keppa min jejjitino ko ɓenni ko waɗa ko min jawi ko min gondi ko min jiyata ñande fof ko e fodde yirade ɓe
min keppi oɗo ñalawma hannde ko arata min goppatno nden hannde o tawata min ɗo min neñata oɗo woni wadde min duttini konngol wi ɗo hoto happu keppa kaaɓa goppa sa happi a heppat sa heppi a haaɓat sa haaɓi a woppat sa woppi noon ko ponɗa tawde ɗon ko walla fonno tawde ɗum ɗo ko mbason tawdirde ɗon ɗum kadi ko jangde ko darsu ɗum ni mi anda somi jaabi namdal ma ceerno Adama Babacar Dia Adama Babacar Dia kadi jendiyanke fulɓe daraniɗo fulɓe e jojjidɗo hujjaji fulɓe e radio dingiral fulɓe emin ñaagono on Allah onon e radio ji goɗɗi ɗi jokkodirɗen ɗi fof nde Allah hokka toon sembe e kattanɗe wawde jokkude golle ɗe mbaɗa toon ɗe jarama Daouda Dieye wadde noon ma en gartoy hen caggal nde kumpitiɗen waylo jogoɗo aroyde yeeso ɓayre ɓe ɗon jaggama maɓe kaaloy holko addaniɓe wadde nde ɗo bonande ceerno Daouda Dieye wadde noon radio dinguiral fulɓe e dinguiral fulɓe TV yettima jaarima kono kadi en neldi duwaw suka o yo yurmen Allah wonde makko yo toon ɓuranmo gay to ummi wadde noon ceerno Daouda Dieye a jarama Allah jarama Seydi Dia mbaɗen jaam oɗon ketto radio dinguiral fulɓe